sehilaɓe bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe mi salmini on mi juurima on gartiɗo e chaîne men AB Connect pour wallodirde bandiraɓe kadi e teddinirɗon gueɗel gotel pour bandiraɓe fulɓe ɓe jeeri fulɓe ɓe waalo fulɓe ɓe fuladu fulɓe ɓe Mauritanie fulɓe ɓe Gambie fulɓe ɓe Sénégal fulɓe ɓe Guinée au Cameroun Centrafrique Niger Nigeria on fof on calminama fulɓe tunde baba adama kala to gonɗon on calminama hande min gari ɗo ena kadi holluɗon gueɗel gotel Google traduction ɗemɗe kewɗe neni hen ene pirte ɗemɗe kewɗe neni hen ene pirta ɗemɗe kewɗe neni hen ene ngoodi kadi ene holno wayi ene ballodiri hen ene yimɓe leñol mumen ene dari hen ha ɗemɗe ɗe pirta e Google par ce que joni sen jiiɗi ɗemgal men taade jiɗɗen ko ɗemgal men jange ɗemgal men haale ɗemgal men winde il faut ɗemgal men ngal kadi jeeye ɗemde mawɗe hay sinno ngal famɗani ko ngal mawgal il faut ngal jeeye ganduɗa ko nouvelle technologie ji joni mbaɗa ngal identifier mbaɗa ngal taw ko promotion mo poɗɗo wonde hen eyyi en jii vidéo goto ene waɗi circulé hono 40 leñol mawɗo mo waɗi vidéo oɗon vidéo waɗi en inspiré pour enenne ƴeewen addude hen ko tubak wiyata contribution meɗen eyyi hay sinno so tawi darde meɗen e wonde kadi ko mbawɗen addude ene walla leñol ngol kadi bandiraɓe yewɓoɓe oɗo chaîne beele ne mbawa kadi darade hen kañumenne ƴewodde kadi ko hode hen fodde mumen goto fof so waɗi hen seeɗa mo wawi yo tan bandiraɓe enen foof en dañan no biltirɗen hen kadi ɗemgal ngal e windo ngo wawa yarude yeeso sen ƴeewi ɗo jiɗɗen ko holɗum jiɗɗen ko hollude il faut ɗemgal pular waɗe répertorié e nder Google taw wona taw ko hono ɗemɗe ɗe keddiɗe fof sen ƴeewi ɗo henna ɗemɗe ɗe fof presque kewɗe non ɗe jogui afrikaans albanais allemand coréen hongrois luganda lituanie lingala malgache en jiyan ɗo fof kene winda fulɓe walla peul walla pular en jiiɗo polonais ouïghour par ce que ko ɗemɗe kaɓaɗe jomumen dari hen ha mbawi hollude pour ɗemɗe ɗe binde ɗemɗe ɗe kadi kaale en jiiɗo Thaïlande e Tchèque Tamoul Swahili neni Xhosa ko Afrique du Sud Yoruba ko Nigeria Zulu des langues slovaques des langues de Sesotho serbe matari javanais japonais enen nde jiɗɗen ko beele pular ne o yalta ɗo hena fulɓe jalta ɗo hena beele ɗo ene winde fulɓe beele ɗemgal ne firte sa yiɗi andude holno pular wiyata ɗum e tubankore binda holluma no tubankore wiyata ɗum e pular walla pular wiyata ɗum tubankore ɗum noon ko bandiraɓe ko contribution ngaji meɗen enen foof mbawi wallude ɗum sen jiiɗi wadde noon holno batten sen duttima ɗo sen yalti sa ari ɗo henna contribuer sa waɗi cliquer contribuer a ari ɗo holluma holno waɗirta contribuer enen en mbaɗi sélectionné déjà ɗemgal meɗen holno waɗirten changement de langue sa yiɗi wadde changer langue jaaha ɗo cuɓoɗa sa windi peul tan Google waɗi identifié déjà peul mbaɗa sélectionné sa gayni mbaɗa sélectionné ɗemɗe jiɗɗa so peul min mbaɗmi sélectionné ɗemɗe tati peul anglais et français hay sinno ɗemɗe keddiɗɗe so mbaɗa haala ɗumen hay ko kala peut être ko kalami hen ko pular o muynin pular o ɓurmi wawde kono jiɗmi ko so tawi ene firte hay sinno pular o firte anglais walla pular o firte français donc Google noon langue mum principal ko anglais donc sen jiiɗi ɗo hen pour andude holko firta ene paari hol waɗɓe hen contribué ne heewi ɗemɗe ɗe mbaɗi répertorié ko heewi en jiɗɗen ko andude so tawi ko firta ho ene feewi walla firtaka donc ɗo ene sen jiiɗi wadde évoluer
traduction Google holno mbaɗirte anglais holno wiyata manger simple eat mbaɗen ɗum traduire e pulaar aɓen ɗo mbindi enen cuɓoto holko waɗi hen est ce que ɗeɗo piranɗe nayi ene henini hen walla heninani hen hol ɓurɗo hennade en hol ɓurɗo yaadude e pirgol pulaar e ɗon noon sen mbaɗi choisir kala ko ƴettuɗen ko cuɓiɗen hen ko nden ɓe cuɓoto hol ɓurɗo yaadude firtugol beele ɗemol ngal ne fire no foti yaarude ni ɗo joni winda ñaamde ñaamde e ñaam donc enen eat ko ñaamde eɗen mbawi windude ɗo ko oɗo ne feewi on feewi kadi par ce que eat e anglais ko verbe ñaamde e ñaam par ce que sen mbaɗi ɗo henne to eat ɗum woni verbe o sen mbaɗi traduire yon ko mbiyarten voilà ngam ñaamde ko ñaamde ñaamde oɗo eɗen mbawi wiide feewani ko ñaamde eɗen mbawi wiide oɗo ne manki fewde ngam ñaamde eɗen mbawi oɗo ne feewi eɗen mbawi wiide oɗo ne feewi sen mbaɗi envoyé kam ɓe mbaɗa choisir ko heddi joni ko wadde traduire ganduɗa firtude taw ko phrase walla taw ko konngol o jungol sa waɗi konngol ngol a wiidi joni ko winda koye pulaar holno pirtirte ɗum e français e anglais ɗo hena ɓe mbindi ko cuuɗi defte mo jaami ɗi ko jokkidi e duuɗe mo jangumi ɗi cuuɗi defte mo jaami ɗi ko jokkiide e duuɗe mo jangumi ɗi donc the bookstore I studied were connected to the school I attended oɗon mbawi wiide oɗo correction oɗo traduction omo feewi fittude ina taga mi wasde jagde no feewi fittude ene taga mi wasde jagde no feewi fitting make me less jagted as much en fait anglais anda ko firti fittude fitting ɗum wodani eɗen mbawi oɗo traduction e anglais o fewani mbaɗen incorrect ko ni ballirten fulɓe ni ballirten ɗemgal ngal jehenen pirten pewnen kala ko fewani hen eɗen mbiya bandiraɓe janguɓe pularɓe wawɓe windude ɗum ɓe wawɓe haalde ɗum no foti haalde ɗum anduɓe alkule ɗe yo jaaɗo ene mballa bandiraɓe mbeɗene pirtane yimɓe ha mbawa windude pular taw ala taw bindugol ko gotol jangirgol ngol ko gotol ɗemgal ngal haale no foti haalirede ni ɗum ɗon mi salmini on mi juurima on kadi mboyon yombat abonné e chaîne he kala jiiɗen vidéo mon tawne nafa leñol ngol en nafa halpular en men gadduɗo hen kadi ballodiren hen mbaɗe abonné avec connect mbaɗe abonné e chaîne he partager chaîne mbaɗe cliquer e bouton notification son jiiɗi yiide vidéo ji goɗɗi salmini on mi juurima on avec connect arnoɗo hen pour wattidinirde on oɗo vidéo on Google traduction e ɗemgal pular on jarama.